banta ceerno am ko ceerno jinnaɓe am alhaji ali Thiam الله ربنا تولي نبينا ونزمنا الهدي الجار o findini yaɗani ɓe fofini o seedi o laaɓani irnangue ali Thiam o jooɗi kadi ko sinti koɓe heyde frontiére ha joni yimɓeɓe ko tokkodino guine bisaw keɓa no gari ɗi tawamo ɗo ene o Allah waɗi kamɓe fof ɓe gari ngal ɗon kewɗo machallah saare nde heewi ɗumde ha heewi caggal ɗum Allah noddirimo won wiyaɓe ko 35 mo mayi wala 36 walla 34 mo rutti e jomirawo nde mo rutti jomirawo ko ɗiɗon ko usti seeɗa e saare he nde wonno alhaji ali ko magasin ƴettirɗo awdi alhaji ali ko ɗum Allah waɗa kala garnoɗo ɗo ƴefti reeni soñi kala ƴeftinoɗo awdi reeni soñi ɗum waɗi ngo yaɓiti seere men wonnoɓe ɗo ɓe goto fof no yahanimo e toɗo moy ɗo ɗumno seedama ko ɗon pamen ayi mina andi ɗum mba en ɗeɗi ɗum yittude kono en paami kam koko almuɓe mo jeeyatno almuɓe ceerno seydil haji an ceerno bocar koye jeeyatno kono almuɗo kadi ɗoftinoɗo nde wonno seeɗa mbiɗe heewi wiide ko almuɗo no tinno tan liggano ceerno tinno tan ɗofto ceerno nde Allah yoɓatama nde wayno ha ko ceerno maɗa Allah yoɓat neɗɗo taw mo ligganiɗa o bopp mo yoɓima ko ɗi ɓuuri hay on ko hemto so a laari joni guireur bocar ceerno bocar ko neɗɗo ɗoftinoɗo alhaji ali ino nanirɗen te haa no mo rutti e jomirawo no haɗo guireur bocar ɗi jogi dal almudaga hakkude mabɓe e madina alhaji eɓe tabbiti ɗum eɓe celli ɗum kono sa laari ha joni Allah kamɗene e waɗi avancé tan yeeso eɓe ñaaƴi Allah yo Allah yurmoya fo ceerno bocar rabbi Allah sa eyi mi woni ɗo balɗa yettiyade seeɗa mi accirama si ɓuuri ni haaɗa inchallah continuen ɓayri hay goto nanggata kilifa mbaɗoɗo moɗon ni pendant waktuji hawɗi yewtide mumen ɓayri yimɓe piɗi cohlima min garta e maɗa ceerna inchallah Cheikh Alhaji Ali Thiam radiyallahu anhu en jotti musidɓe ɓe suɓɓe leyɗele nene ko meɗen woni Guinée Bissau Gambie ine Conakry Mali Mauritanie en jetti leyɗele musidɓe meɗen kadi ko Europe e ndangal tonkoji leyɗele ɗe banggal ɗum yawɗi en calmini ceerno gonɗo ɗum mawɗo meɗen ceerno alhamdulillahi nde ndangal suuɗi Alhaji Ali Thiam ɓe ganduɗa ine Madina Elage hen woni ko Lay Iliya guireur bocar guireur Alpha e Darou Salam Aynou Madi Madina Alpha Sadou Salamate ko har Madina sega ƴewtare ko ha ɗo hatta ɗum hanno Allah tawna en jagaro seeɗa ɓe ko ano leydi ndi kala presse oɗo Allah hen o musidɓe meɗe radio Kambo ɗiɗon ko ɗiɗen ɗon ko Ibrahima Keck e calmini ɓe calmini musidɓe Guinée Bissau kadi mawɗo radio Dakar ko wani waɗanani alhamdulillah seydam ko jama technicien moon o yaha a jarama weltema seyga sérima bal wiyami dono heɓol kayit Allah ɓe heɓori yiɗde makko haqiqa tan koye wiide ko Madina Elage woni yuppa ndi yimɓe Pulaar yuppa tele koye rewɓe ko rewɓe ceerma ko kala faala curoy o ko usrofa ɗo yaha curoya ɗo woni yuppa diine Pulaar ha ko wona fasare sa ini diine Pulaar ɗo woɓe Madina Elage ɗa ko ɓen ɗimo to a anda taarika ɗine o walla mawɗude par ce que minen baba amen parti ko Madina Elage très courama woni ceerno moƴƴi donc ko to yimɓe liggeyawde ko tawhide noon liggeyawde na yimɓe Madina Elage layde wonde barke minen fof minen noon seeɗa ko ɓe alfa sega wawa ɓe manquaki Madina Elage inde kam darde ɗiɗo ƴeewi laaɓi laaɓi Allah jeeyali duwamuɗe
ala barke eyi tigi ceernajo a yii koɗo jamanu kanten ay surtout e jamanaji jawɗiɗo walla garoɗi yii tigi diine o ɓura tan yaaki surtout e nder ɗum ziyaraji batteɗi wawji batteɗi e ko heewi ko waɗete ko faali e banggal diine joni i satti tigi e nder ɗum machallah ko yeeso tan far hono jiruɗa tigi tigi ɗen golle batteɗi ɓe laaɓi deedi ɓe laaɓi deedi o tigi mo andani o heɓi makko e mo andani fawi makko ɗo ayi ko ndeɓeltuɓe no gandinmo Seri Bamba o liggeni emi gandin Alaji Mali o liggeni Séga tawi a yii tan ɓoyno ɓe gaddani ga yimɓe ɓe ɓoyno ɓe gaddani yimɓe ɓe ɗo gagale mango je eyi ɗo ɗo faro min mi meeɗi mi tawama ndin ɗo ma salamatu a Alaji Masaki ɓuri o nangimi o ɓaccini to leyma mi yahi Daka ɗo ko dental sunnayankowal wona jannguɗo alquran ko rewɗa Allah wa taw ɗo ɓuɗɗoma rewde Allah jannguɗa ɗo wa taw ɓuɗɗoma tinnade ɗum ɗo ene jettaɗo ko makko kadi eɗen jaagui mawɓe ɓe no tampere no fuli ɗum ni Allah jippina barake sukaɓe Madina Elhadji Ali jooɗiɓe e yalta ɗo ɗo wonɗo enen kene Europe diine o ko yeeso hay so neɗɗo ari tiiɗi o e diine Allah ɗaldetemo Allah wi rena diine muɗum o kan renatamo a wiya sansa qur'ana o goɗɗo ɓe Allah wi o inna nahnu nazzalna alayka dhikra inna lahu lahafidun Allah wi min jippino qur'ana o hema ko min tigi renata hoore ceerno warna woɗɗo de warna woɗɗo par ce que min meeɗi tawa ko ɗon min watten ɗon ɗo jiɗɗiɗa jiɗɗide ɗo ko ɗon continue ni ɗum noon en bittinat antenne o woodi wonnoɓe toon to studio to siɓe payi han Ousmane Bakary ɗaltani ɗoɗe ñeen ɗum noon Arouna e Oustaz Dialima a ɓurante الله ربنا جل نبينا ويرزقنا أهجي الجاه ofindini yaadani ɓe fofini o seeti o laaɓani irnage aali cam الله ربنا جل نبينا ويرزقنا أهجي الجاه